بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب عليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى عجل مسمى إن عجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. سبحانه وتعالى أيها المؤمنون إندو سيموري Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni kabruɗo men o neli annabi makko beeteɗo Nuh e yimɓe Nuh ɓe Nuh jibinaɓe o rokki Nuh yamirore yo jertin yimɓe ɓe doole Allah ka adide doole Allah ɗe garata e ma. Nuhu e gorago mum e tinnare mum e fayida mum e andude mo no doole Allah poti no sembe Allah foti o dari e hakkude yimɓe makko e bandiko eno o noddiɓe noddago yidde e noddago horsinde e noddago ngo ganduɗa sa noddorigo neɗɗo tawta kaɗɗum yiiɗi o wi ya qaw e he mon yimɓam waɗi noon ko taki mo wiide ni ko mbo andi ko Allah jogue doole ko so yane yimɓe makko he ɓe ndowat bongol o wiɓe min de mi ardane mon ɗo min kam weltinde la garmi ko nadir woni nadir ko biyo yimɓe umma ɗe ko kulno ɗon are dow mon nadir ko kulɓinowo yimɓe koɓe kulno e koɓe ndentetono yettima e dow mabɓe min de komi nadir komi nadir o haalaniɓe ɗo gueɗe ɗe ganduɗa jiɗmi ko mbatton en haqqille fodden nadde simore nde o wi no waɗɗe mon nde wonmo kanko gooto ɗoftoɗonmo kanko gooto siko tawi on ɗoftimamo kanko gooto on ndewimo kanko gooto on liggima ɗum o yaafo mon bakkatuji mon o junna balɗe mon yani dendagal lepte peenoɗe o mon o suraɗe waɗi noon yamirore Allah siko nde ari hay goto wawande ruttude hay goto wawande duñde waɗi noon ko Allah woni mawɗo bawɗo foof en kala ɗo nanɗa mawɗo milliard mawɗo tugguiñade adama woni mawɗo haade mawɗo cakkatiɗo aduna e soɓe ndendinama ɓe darima e manggu Allah he ɓe mbayi kono ko hay hunde daro o yeeso hunde bimana hay hunde so darima yeeso hunde hay hunde firtata hunde hay goto andata hay hunde ɗum noon Allah kay woni polɗo mo ganduɗa foof ina yankinani doole muɗe dennagal tagoje ɗe ɗum ɗo woni ko Nuhu ko totta yo lay joni noon keɗe Allah na layana hoorem subhanahu wa ta'ala wi ayyuhal mu'minun innaka minen ayi o wiyani ana o wiyani min o wi ko innaka minen waɗi noon ko haɗum ɓeydo yodde ɗum ɓeydo so namniɗo namnimo woni Allah tawa hoɗum weeɓi ruttu waɗi noon so Allah wi inna minen kay jeeyi leydi kay jeeyi asman kay jeeyi ko warata koko tagi ko ittata o warda ko tagi ko sabo itta leydi o ubba yimɓe o itta ndiyam o yoola yimɓe ay koko tagi ko o ƴettata o bombira ɗum heddiɓe ɓe hen saha ko buubi tan ko mbiyaton cooƴi ko hen saha ko ñaaki hen saha ko jaygol hen saha ko ndiyam hen saha tan ko heege hen saha ko ɗomko hen saha façon ŋaji ɗum tawi ko wi walillahi junudu samawati wal ard ko alik Allah heewi soldate hen soldat hen fo ummiɗo so jaggi bangema jaggi ko soldat goɗɗo arata walla ɗum haɗa andi siko tawi armée ji men na kaaɓe so armée avion ŋaji tampi wiyete ko yo armée bataŋaji ƴettu yo armée yaharoɓe koyɗe ƴettu yo armée ɓafoɓe ƴettu yo armée commando ƴettu Allah noon armée biyeteɗo jaygol ngol ko songi ɗo dongre walla armée biyete ndiyam so biftima ɗo yimɓe
hay goto arta toon hakkidde on tan na yona ha gasna wiya Allah ko mbinɗa komi waɗi ɗum gasi ɗum woni innana minen arsalna min neli nuhan ila qawmi ko minen neli nuhe yimɓem min mbima sa yahi wiiɓe ya nusa yettima an andir qawmak bimana jertinɓe doole Allah jertinaɓe lefte Allah ko adinde ɗufan yolataɓe ɗufan koko huɓtodini saabu ñande ndiyam ɗam ari asman wiya soktu leydi wiya ɓuul beele jaygol ari ñande he beele ñaaki ngari beele baroɗe boyeji e pobbi ngari ko ndiyam ɓalam ɗam ummi less ɗam ummi dow tan ɗam fotti hoɗo ɓi adama jotto so ndiyam ummima dow salima sengtade ndiyam ummima less salima deejje hoɗo ɓi adama darato so ɓi adama ƴeegui lekki tawi toon heewi hoɗo ɓi adama moggoto ɗum noon subhanahu wa taala caggal ɗum ndo jertini men ɗum ɗo wiyo nuh wini yimɓem jertini yimɓe ma min qablika adi an yatiya hum ay hum yimɓe ma ɓe ka ɓen tan woni ɓe arata mumen azabun alim ko ɓen tan an yatiya hum ɗum noon ɗufan nana ɗon ɗo yimɓeji men ne mbiya yahina Amérique yahina to la an yatiya hum yimɓe nuuɗo gonno ɗo ɗo gonduno ɗo ɗo kaldanno nuuɗo nde lefte subhanahu wa taala de ngari nde ko ɗon tan ko Allah wi noon an andir qawmak jertin yimɓe ma min qabli an yatiya hum nde arata e maɓɓe heɓe tan azabun alimun lefte Allah cattude caggal ɗum Allah habri en caggal ɗum Allah habri nde yamiri nuhu ɗum ɗo yo haalan ɗum yimɓe ɓe nuhu jaaɓi goram nuhu jaaɓi yamiro e joomum qaalo rutte yimɓe ɓe wiɓe ya qawm innina min lakum nadirun mubin min de komi jertinomon lefte Allah ndento ɗe lefte Allah ɗe woto janne dow mon pour kefaragal mon caggal ɗum no qur'ana waɗanta men Allah serdani men ko jertiniri yimɓe ɓe ko o jangti hen ɗo gueɗe tati fodde gueɗe goɗɗe garata gueɗe tati jertingol ngol tegiɗo e gueɗe tati la budda gandon gueɗe tati nuhu adi layde ko wawi fawade en fo wadde jokki hen o wiɓe ko adi kala an ubudullah Allah yamari kam yomi wimon yo ndewmo kanko tan o yamarimon dendagal gueɗe baɗɗiɗe e gueɗe jiɗaɗe e gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo kerturi ko ɓerɗe e ɗeɗo gueɗe kerturi ko terɗe heɗe tout ndende ndewronɗe jomiraɗo subhanahu wa taala woni hen gueɗe ko ɓernde tan woni hen gueɗe ko terɗe tan ɗum woni gueɗal gadanal ko nu adiɓe jertini yoɓe mbaɗ ɗum soɓe mbaɗani ɗum wonko arata keeci mum gueɗel ɗimmel ngel wattaguhu kulemo kanko tan o yamarimon yon kulmo o yamari yon kul lefte makko o yamarimon yon goppu goopi makko yon goɗɗita dendagal kene waɗana mon bakkat ɗum noon wattaguhu ndenta ɗema wattagu sen piri ɗuma pular ɗum ɗesi waade kam mbaɗe hakkude mon Allah heedoyel ay neɗɗo ɗo yinno dadde hendu waɗi ko suudu nde woni kadi añaan wota hay hendu naat toon nde waɗi suudu ndu waɗani ɗum damoño palanteyoñ kono waɗi hen ko baafe palanteje kadi soki ay ɗum woni rentade naata toon kañum wiye cek deƴƴa dendagal ko haɗa rentoro mbaɗata hakkude ma ko ndetorɗa ko ko hunde ɗum tagi hay minen sa naate laddeji amen en min jogui cuuɗi min mbaɗata yeeso suudu ndu wanno min mbaɗata rideau ji e dame min mbaɗat ɗon koko wiyete heɗɗawo kay heedat ma e boowal sa naati toon hay so aduna o fof woni toon ama yiyata ɗum wiyete ko heɗɗawa ɗum noon wattaquhu ndenta ɗema mbaɗe heɗɗawa hakkude mon Allah heɗɗawa ngo ko dandata mono ngoɗo heɗɗawa ha mbawon sowde Allah ko kulon mo kanko tan kulon lefte makko goɗɗita ɗum goppon goopi makko goɗɗita ɗon ko rokkata mon bakkat ɗum woni heɗɗawa ngo ɗum sa waɗi ɗum tan waɗi heɗta hakkude ma e joomi subhanahu wa taala gueɗel battugel tatiguel wa adiuni min annabi o ay ndewe Allah gooto kule Allah gooto wa adiuni ɗoftoɗon min annabi Allah o min komi ɗoftateɗo mi rewetake min komi ñemtinteɗo wiide wadde ɗofta yani wantahaw ila ma amuruku kala ɗo kanmi ɗo kaaɗe ɗon e wiide wadde
jaɓe ka laaɓanmi mon reedu ko ɗeɗo jamiroje tati woni ko nu adi yamirde caggal ɗum subhanahu wa taala fayuma gueɗe goɗɗe walamma kallafahum bi hadihi salasati l ashya wa'adahum alayha bi shay'aini o wi ɗeɗo gueɗe tati so on mbaɗani kam de mi waɗana mon gueɗe ɗiɗi holɗen awalan yaghfir lakum min dunubikum ko meɗoɗon wadde ko soofi tuwi woppa sen jolama tan mbiyen bakkar koko soofi saabu saɗa waɗa ɗum yiiɗa yiyeede gujjo de nana yaha tan kaari de yahat ɗo de gene wujjoya gujjo ne yiɗi nande nden inde o e jahowo de gujjoyo ka gujjo ne yiɗi ɗum nan kiba jahowo bistoro kiba jahowo galle janani ina yiɗi ɗum nande kaari de natoyɗa ko suudu janna ndaɗa yiɗi nannede ɗum e kaari e wonnato suudu janna ndaɗa yiɗi nannede ɗum ñalaw walla jamma aɗa ka jiitaɗo ndege noon subhanahu wa taala sen jolama mbiyen siko tawi neɗɗo yiɗi jaam caggal nde rewi allah huuli allah ɗofti annabi mo allah nele muye allah wi yoɓete ko yaghfir lakum min dunubikum joɓanmi mon yani komi suura yaghfir yani alghafur ko ni allah wi mi suura joni oɗon jiiya defteram nde ay mi suurinde allah wi ko ɗum woni yaghfir lakum mi suura mon min zunubikum hay goto yiyata hay goto nanata hay goto famata mi suura ibbaji mon mi suura dendagal ko soofe mon siko tawi on mbaɗi ko jamirmi mon ko on gonɗe ni ko neldami ko e mon allah yaafo mon bakkatuji mon momta dendagal ko tatina ɗon e ko mortina ɗon fo mi itta ha laaɓa mi yaafo ɗum woni ɗiɗi goo gueɗel battugel ɗiɗiguel wa yuakhirukum mi muñana mon bi mana mi ɓeyda mi muñana mon gurdam mon ila ajalin musamman yani wa yamuddu fi amarikum ila al abadi l aqsa alladi qaddarahu llah siko tawi on gonɗini allah on ɗoftima allah on keedi caggal dendagal ko annabi allah o yamiri ko e fodde ko jamira ɗon ko on goppi goopi allah on goppi kefaragal on goppi dendagal kufre billah e anwamu nden de ɗo jogornoɗon maayde ɗo so goopinomi mi yawtina ɗo maayi yon to mbason ɗo maayi maayo yon to mbason ɗo maayi waɗi noon ko ɗo jogornoɗon maayde son calinoma ko ɗo maaya toon mi wiye joni noon mi woppi ɗon maayoy ton ko to goto moon fof sina maaya takina andina maayiri waɗi noon lepte ɗe ɗandata no maayiri tawɗa artata ɗanoɗo finata jaranoɗo tangana hootata duggoynoɗo artata defannoɗo deftata gayno yatnoɗo jofata ndeke noon lepte allah kay moƴƴaani kono noon siko tawi noon kam noon ko maayde ni tan goɗɗo no wawi onon de mi nani kaari maayi e on kam en nani tan goram ma taw ko pawaɗo walla ko mbaɗaɗo accident walla ko reedu musor yane muñaɗene e gotele sababuji allah tan jane mumayi kono noon nden mami muñan mon mi ustana mon mi ɓeydana mon mi junnana mon ha yaaha seeɗa beela so goto mon maayi toon taw bandumen no jiima mum so wona ɗum noon ko ɗon gaynaten saabu yawgawmu nu subaka goto heddi en ko tata ala haddi qawlil wona allah wi noon kono noon mo arrihinen kam ko kaali ko ɗum ɓurani tata saabu heddi tan ko nuwa ɓiɓɓe muɓe tawi dara heddaki tawi guertegel ɗiɗon mbalon ɗiɗon mbeyon ɗiɗon guel gotel holko heddi no beyi mbayi hewde ni so heddi mbeyon ɗiɗon wonko hedde wuuro yimɓe ne jogori ñande yer kosam beyi ha kedde la subhanahu wa taala o ɗo ulama en ɓe anduɓe diina ɓe gonga ɓe wona anduɓe diina ɓe fof te ko anduɓe diina gonga ɓe ɓe mbi ɓe dallinore e oɗo aya wonde ɗoftade allah e wonde ñidde e moƴƴere allah e jokkude enɗam ina ɓeyda balɗe ɗum taki hoɓe gonɗini ma jaa fi l hadisi nabawi sharif silatu rahimu tazidu fi l umre jokkude enɗam ina ɓeyda gurdam sikki ala kulol allah sikki ala kulol allah e ɗoftade allah yani ɗeɗo gueɗe ina battina e dow ɗum ɗo waɗi noon pittali laaɓɗi e ɓalli laaɓɗi ina junna balɗe yani fa biha yahfadu l amne yani fittandu so laaɓi oɗon nana ko layandi ko de so fittandu laaɓi on mbiyata kon mawɓe so fittandu laaɓi fittandu lamdu cer ɓandu lamdu cer ko ɗon hoolare wawata dañede ko ɗon ɓural wawata faggitede ko ɗon dendagal wawata woɗɗitede gueɗe ɗe na kalka ɓiɓɓe adama kono fittandu tunudo e ɓandu tunudo ɗon gandi ko jomum waɗata
son ƴeddi tan ƴeew ko mbiyata ko clochard kala ɗo saysagal waɗete wiyete clochard en mbaɗi ɗum kono a nanatade moƴƴuɓe ɓe mbaɗi naggam moƴƴo wujji hanki moƴƴo yari sangara hanki la ɗum yanani ɗum natti moƴƴuɗi joni ko askatini tan kono moƴƴere yalti ɗon oɗo aya si en hakkillaji men ngare hemo dekeɗen poti famde ɗo kama qalahu zamakhsari goto e ulama alquran o wi oɗo aya sika tawi en nani ko mba layi ko qad qada llahu masalan anna qawma nu in amanu yani yimɓe nuude gone imanagal nde heɗen mbawi wiide ɓe jeehe gurdam ha hay goto meeɗa yiɗo ɓe mbawno wurde hoɓe nde ɓe kedde kefaragal he e nder hitande jogornode wondoyɗe ɓe ujunere ɗe ko ɗon subhanahu taala fittiɓe faqila lahum aminu yuakhirukum ila ajli musamman ila waqtin sammahu llahu wa darabahu amadan tantahuna ilayhi huwa alwaqtu l atwal huwa tamamu l alf oɗon mbawno yaade ha ujunere walla ko ɓuuri ɗum kono noon ala haddi aqwali l ulama yani nde ɓe hantide bone o huɓtodini hanti hay goto moƴƴani sona nu e yimɓe muɓe tan ni foti yani sen ƴeewi no qur'ana wini nuhu yani e tampere munde duuɓi ujunere mankuɗi capanɗe joyyi e hombo e cagatagal mum hombo wi ken subaka mbo fini fo o ɓuuri tidde subaka goɗɗo o duuɓi ujunere mankuɗi capanɗe joyyi saabu on nelda ko duuɓi capanɗe nayyi e nder duuɓi capanɗe nayyi ɗi ha o heɓoye duuɓi temedde jeenayyi e capanɗe joyyi subaka mbo nuufini fo ɓuuri tidde wawde noddude Allah kono noon de bone o huɓtodini moƴƴo ala ɗo toɓɓi fof koko boni subhanahu wa taala kankore makko ha wallayi hono no jogorɗon yide no simore nde wini Allah wi ɗum joni hante jarama so Allah wi jiyaɗo mu jarama heddi ko yidde wadde ko gasata ko subhanahu wa taala wi men ɗo caggal ɗum Allah haalani en sika lajal gasi ala ko heddi inna ajal Allah ida jaa la yuakhar lajal so yettima hunde ala ɗon law kuntum talamun siko tawi gande mon ɗe lakinnakum lastum ala min ahlih walida lam tusari'u ila al amal bima amarakum bi ɗum taki on jahanani ko mbiyeɗon ko waɗi noon ɓi adama ronki famde ronki andude siko lajal Allah yettima ñagude wawa ɗo intermédiaire wawa ɗo siko a dabato noon siko ñagude siko tawi lajal Allah yettima daba ma wawa ɗum ruttude condi ma wawa ɗum ruttude sa laalima Mouhammadou wawa ɗum ruttude wawdema kaadide kuɗol mum memata leydi e kuɗol mum ƴeegat pattuɗe fof rendi foti tika lajal yettima gasi saɗa andi sa anda gasi ala ko ruttata ɗum hanti ko duttowo ɗum o addigal goɗɗo ala qur'ana wi en e laaɓande reedu nu onon du'aten ayyuhal mu'minun onon du'aten nde ɗo simore kala ɓena mbaajo fotide goto mon ekkato waaje huñode wan noon ko awwal simore dawa seydina nuh alayhi salatu wassalam subhanahu wa taala wi nuh e laabde ɗum reedu nde Allah haalani men nuh pour aye ɗe jaggodira mbatte haqqillaji o yamari ɗum yo jertin yimɓe mum ko adide bone yanata e maɓɓe e mawnugol doole mum nuhu hoore mum nooti Allah jertini yimɓe ɓe yamariɓe kulol Allah yamariɓe yoɓe ɗofta Allah beela ma Allah yaafoɓe junna balɗe maɓɓe o arti ɗo homo haalda e joom makko mo wullito o arti ɗo aya garowo o huccite Allah homo ñaago Allah yo newnanmo beela ma yimɓe ɓe nan jaɓa homo wullito e Allah yo wallumo o rutti ɗo wi ayyuhal mu'minuna goram o wi goram yimɓe ɓe qaalo wi ya rab innide min da'awtu qawmi leylan wa nahara mi noddi yimɓam jamma ñalawma falam yazidhum ɓeydani ɓe du'a'i ko noddalam ɗi walla ko noddanmi ɓe ko ɗum ɓeydani ɓe illa firaran sona dogde lawade woɗɗitade jomam mi jertini yimɓam mi ɗaccani noddude ɓe jamma ñalawma e yamir e ɗoftade ko mbiɗa kala nde noddumi ɓe haɓe mbawa ɓattade gonga ɓe doga gonga o ɓe ndoɗo ladde subhanahu taala ina haaltana men ko nuhu laydata yimɓem batte haqqillaji ko nuhu haalata Allah na laytana men
وخبر من أن ثم أخبر عن أحوال أخرى لهم يعني كوي مابbe kanko nunde o noddata be nde goto mon fo so woni da'iya yo wattu hakkille duma yimbe o wiide noddumi be nde me yi'e mabbe al fadada bimana yorde berde biide ken sa haali en goto wiyan ma mad wona ka kaari minen ko min bibbe kaari en ay berde jorde ken gadotoda yiide neddo en fo anda bandum wo jafa'u tab e muulirgal ngal be muulingal daayre e fuuyre e feetude tuyna e nder jikkuyon he faqala ya rab wa inni min kullama da'awtuhum ay hum beedo be neldaami kala nde noddumi be li taghfira lahum ha jaafaɗaɓe jaaluɓe mbaɗa asabi'ahum peɗeli maɓɓe ɗiɗo fi adanihim e nder noppi maɓɓe beela baɗɗo fe nofru siga jalaka yon nan hundu nan kiba sa waɗi ni no hanti kay de ettata ko nande sika jooɗima ɗo joni aɗa huccite am ɗo no kaldan mini sa jolaka nande aɗa nana kiba sa sukki noppi no hanti no nane bimana nanetake wastagsaw ɓe kippi siyabahum andi sa waɗi ni ko ndiru wonata toon ayi ɗum ɗo dirat hendu arata ene fiye ɗum wonta taka ndiru ɓe kippi comci maɓɓe wa sarruɓe nduume bandiyagal wastakbaruɓe mawnakini istikbaran ɗo mawnakinare foti ɗo ɓe jeeyi haɗa mawnakinare foti ɗo o neɗɗo yettima ɗo mawnakinare foti ɗo hantene rutto wastakbaru istikbaran ɓe mawnakini goo istikbaran ɗo mawnakinare foti ɗo so mawnakinare yettima neɗɗo ha natti wawde hujjitade walla natti waw ƴewde walla natti waw yahde ina ƴuufina ɓuutina waye gorodi mayde balɗe nogas on ɗon no jogori nande ko laya subhanahu wa taala wi nuyna haaltana men wi nde noddumi yimɓe ɓe yoɓe jabbi wahdaniyatika ka goto keɗede no haala ka way yodde yanide noddumiɓe yoɓe mbaɗa iqrar ɓe jaɓa ko an goto woodi ɓe golla ɗoftadema an tan ɓe goɗɗito rewde kala mo wona an wannon ko ɗum takan ma yaafade bakkatuji mabɓe ɓe uddi nanirɗe mabɓe wotoɓe nan ko noddanmi ko ɓe kippi comci mabɓe anje ƴewdemi oɗon jiyami gasi goto fof waɗi ni hanti ɓe jiyata nu ɓe ɗum taki ɓe suddade comci ɗi woto ɓe jiinu ɓe uddi noppi ɗi ɓe cuddi comci maɓɓe ɓe turi ɓe kippi e kefaragal goopi Allah ɓe mawnikini e dow yankinanade gonga wa qabuli ma da'awatuhum ilayhi min an-nas e ko lamme ɓe reedu ko summa bayyana annahu ma taraka wasilatan fi da'wati illa fa'alaha hay lawol gotol ɗaccani jazahallahu nu kala nde ɓe gaddi oɗo façon o rewa façon goɗɗo oɗon gandi ɗo yedde nde o memiɓe ha o yettiɓe ɓe gandi ɗo kam force nana force jiya ɓe mbaɗi feere nde o andi ɗe ɗo o fewnitiɓe maɓɓe pour nangol ngol e yiide de ɓe ƴetti noppi ɓe juuɗe ɓe mbaɗe noppi woto ɓe nan ɓe ƴetti comci ɓe cuddi woto ɓe jii o rewi kadi gongol o wakliti on façon kadi o naadi façon goɗɗo summa inni da'awtum noddumi ɓe jiharan ay nde ɓe cuddiɗe tan mbalɓe ɓe dogat ɓe cudditto tan ngullumi caanmi ɓe wulago tan ɓe mbi kirib ɗum ɗo ko noddago hen woto bimana summa inni kuntu asarru lahum biddawa mi aranna mi ƴeewa moƴƴo maɓɓe mawɗo maɓɓe mi wona yewtude ɗum mbeɗa ɓooso tum mbeɗa suuɗa mbeɗa haala nde ɓe cali ɗum ɓe mbatti nan sukkude noppi ɓe mbatti suddade taajmi ɓe wulago gollumi ɗumen tade dow nden mi wulliɓe ɗum ko façon hen summa inni dawtum jihar ɗum no wawi wonde o waɗi ɗum ma won hedde duuɓi temedere temedɗitte ala ko Allah hoddiri ko wullude tan e hey mon bone waɗi on naati jayngol yawmal qiyama naati wuro mon ayi mo wulla goram summa inni a'lantu lahum kadi peññinanmi ɓe mi ara kadi mi huccitama wi ɗum no mbaɗa wadde fayida ni no mbaɗa tinnade ni no mbaɗa moƴƴude ni mataw kay so wiyama Allah takma rokkuma guite rokkuma ɓernde rokkuma reedu ñamminma yarnuma mataw kay ay ɗum mbeɗa feññinana ɗum
donkumi kadi wa asrartu lahum israran cuutmi ha mbattumi ñoode mi arat tan jamma walla mi ara mi tawa an tan gooto hay debbo ma ala ɗon kadi mi wona ñuubanadema façon kala ɗo nuurew façon kala ɗo ɓe ndeyi nuurewa ga siko ronkoniɓe ngol ɗo laawol tan o waklito rewa ɗo o waɗi elan o waɗi jihar o waɗi asrar tu o waɗi subhanahu wa taala wi nuh homo haaltana men kanko Allah wi nuh ya muhammad nuh wi nde waɗantami dawa nde noddiɓe hen sa'a ina suuɗa feññinaniɓe hen sa'a kuntu ajma'u bayna al ilani wal israr mi haala ha nane so yimɓe mbina kettomi suuɗa wota kadi nanede no feewi yani bimana ko woni haqiqa haala ka lam yatruk sabila lidawati illa faalaha fastamala ɗuruqan salasa o waɗi gueɗe tati o fuɗɗiɓe laabde reedu e ko suudi o golloriɓe ɗum hono no ayo wini ɓe cukki noppi ɓe cuddi comti ɓe nduume kefaragal ɓe mawnakini nande dawa o arde maɓɓe dawa goɗɗo o wallaniri e maɓɓe hakkude suudde e feññinde caggal ɗum o feññini seeɗa o suuɗi seeɗa o rewi hen ha o araniɓe e konngol gotol summa bayyana ma kana yaqulu lahum holko nu wiyanno yimɓe ɗe holko nu feññinanno ene suuɗa fa qultu mbimi ya muhammad wattu haqqille ko annabi nu bamma nu waɗatno fa qultu mbimi istahfiru rabbakum dotteɗe allah istahfiru rabbakum ñagaɗemo yo yaafo bakkatuji mon tuubon garton allah goppon rewde ɗiɗo sanamunuji bolle puyɗeji waɗi noon innahu ko jomiraɗo goto kana laati gaffaran joguiɗo sutura joguiɗo yaafuya suurma danduma moftuma hanma hoyde ko goto subhanahu wa taala subhanahu wa taala wi yani waɗi noon nu nden yahade maɓɓe ha yettodima e maɓɓe ɗo wiyoɓe mbattu ñaagade allah beela ma yaafo bakkatuji maɓɓe ɓe garta allah ɓe jedda dendagal koɓe ndewata ko wa wahhaduhu ɓe mbaɗa allah goto ɓe ɗaɓɓinanama dewal allah ngal waɗi noon ko allah woni joom jaafotoɗo bakkatuji subhanahu wa taala wi nuuɗo kadi fodaniɓe ɗo gueɗe joyyi batte haqqillaji nu fodaniɓe gueɗe joyyi gueɗe joyɗe nu fodaniɓe ɗe ɗeni o wi ko kalanmi monko eko jammirmi monko eko ɗaɓɓirmi monko so on mbaɗani ɗum allah ina jeeya hen ma o yaafa mon ko jiida e yaafuya o tan laaɓon mbi on cer ma yon naaton aljanna yursilu sama aleykum midraran on gonta hokkede jaam arani so yimɓe kokkaka yimɓe so kokkama noon onon remoɓe ɓe namne kokkere nde namne walla minen aynaɓe ɓe namne ɗe oɗon mbaloñamen mbewoñamen gonno ɗi duuɓi gasi andi natti toɓ huuɗo ala a wakkatako durnoya a wakkatako jarnaya a sukkata hen tan so wawi dañde ko duri duran hoore mum so wawi dañde ko yaran hoore mum kiba se ɗum gasi aɗa wawi wubande temedere nagge aɗa wawi yarnude temedere nagge wat ndewata subhanahu kiba demowo ne ƴettunoɗo gawal mujjor kal kolon ulle leydi jornidi ɓeydi yor duuɓi ɗiɗi honde kal fuɗata ya nas o siko tawi on ñaaguima allah yaafuya o yaafima moon ha gasi yursilu sama aleykum midraran mi wanja moon toɓo ndemon dendagal ko jiɗɗon leydi moon waɗa moƴƴere dañon nafoore guura moon dañon gawri dañon ɓiɓɓe leɗɗe dañon deejre dañon foftere dañon jaam ko cohluɗon fof mi waɗana mon on dañon saba a saadata wal huda dañon kulle chey siko tawi ɗumi gueɗel ɗimmel ngel wo yum dedu ko mbiyan wawi allah wi mi ɓeyda jawɗele mon mi hebbinana mon jawɗele mon mi hebbinana mon moƴƴe mon e façon-ŋaji mum tout mi lurnodira mon façon-ŋaji ɗi mi wasa waɗande mon tan ko gawri tan daña toon ala ko jamil anwa al khayr mito addana mon gueɗel battugel ɗiɗi tati ngel wobanine jibi noon ha natta barkinde son jibini on dañi ha ɓiɓɓe keewi won bawomo oɗon toɓe son ndemi dañon son jaahi commerce dañon jibi noon samba gay ɓutti biɗi ken dariɗe leydi no kaari keyɗani neɗɗo so yi huli tan heyɗo kono so haari bankati hay soko mbarodi yalti ɗo en fotta hedi
wiyata ko hay batte wayno noon en andi ene jogii habtori ene jogii so hootima hirtu ene jogii poos kewɗe ne wawi jaggude an wooka ene yaɓɓe leydi ne andi hirade mankade on no huula mi jibinanana moon ha mbi on tep debbo wonta ɗo jooɗaɗo jibinaki desaɗo fof jibina ɗum kadi koye façon ngajam hebbinana moon ɓiɓɓe moon yani sabatani men ulama ilmul ijtima anduɓe jogiiɓe affaire social ɓe mbi jibingol wawata wonde siko tawi wona jam no woota so yimɓe dañi jam ndeeƴi tan jibinat kono so yimɓe ndeeƴani jibi nomo jotto sa jooɗa koɗo jibinta debbo meeɗi jibinde yiyani gorko mum hoɗo diminde la budda jam dañe deƴre dañe hoolare dañe haardu dañe jam yimɓe jibina o wi so on mbaɗi noon jibi noon ɗum siko tawi Allah itti toñangue dow yimɓe wo sada al adlu bayna al afrad tan ɓe mbiya teɓɓe jibina woto wafarat lon wasaylo risque yani ɗoyete kanko baɗɗo deftere nde ko misriyanke o wi omo seedo ɗum ɗo nde laamuji jawtunoɗe e 1700 en wañi noon ko ñalawmaji toñangue ɓe jeeyi haɓe jotti e million ŋaji tati o wiide lamɗo maɓɓe goto biyeteɗo Mouhamadou Ali nde o laami Misra waɗi noon ko lamɗo jiɗɗo jaam ko lamɗo jiɗɗo moƴƴere ko lamɗo ittowo toñangue o wi ɗon tan o ƴetti tinnare Misra e dendagal ko ɗo dañata gila e ndema mum ha e isinaji mum ha e gande mum ha e technique mum o wi ɓe keewi ɓe ceerani hoɓe keewa e nder waktu makko kanko ndo yawtato tawi ɓe million ŋaji tati ndo jippoto laamo tawi ɓe goni million ŋaji nogas waɗi noon ko yo ɓeydu tan tan ɓeɗo ko commerçant mo walla ɓe ko remoɓe walla ɓe ko aynaɓe ɓe ko julaɓam walla hanti ɓe goto fof resi ɗiɗo tata naye tan ɓiɓɓe jibina tan a mbi tep jawdi daña kulla sey daña بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى